garti e deftere ceerno he cheikhuna alhaju محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه دفتر مكو ويتende هجرة السعداء ورحلة الشهداء فرغو ملابه kirndol shahudin be gonnoden ko e hello no gas e jeegom do o haalata ko hijratu abihi min fuuta saniyatan fergo bamum alhaji ali radiyallahu ta'ala anhu ba makko ko abubakar fergo makko ummade fuuta saniyatan lawol immon sabi gadano ngol en kaali ko cheikh umar be jaaduno kanko e bappaño makko eliman amar sabi cheikh umar noddunobe e jihadi noddibe e fergo de be jaatane be jaarano artude be jaaruno wonde ko e peri de be jaatane be jaarano artude ko cheikh umar taggal dum yamiribe ko eliman amar kany wi artu ciloñ abubakar non wi ar ndiga leydi dental makko kan cheikh umar ko jokkata jokkowo dum o non yaltata ko abubakar woni fergo makko lawol didabol kono non o artino kam ha cilon dum o halata dum ceerno halata dum de be gummi de gambere be garti ha cilon o pidon bappaaji makko eliman amar on saha non kanko ariga kanko abubakar ceerno bi summa lamma kana hunalika ma kana min al fitan raja'a li futa ولما وصل لكلون لم يمكث أبو بكر إلا قليلا ثم ترك هنالك عمه وجاوز إلى والو بديب شمال شرق السنغال وسكن في قرية تسمى بويلينغرا وتزوج ومكث هناك مدة ثم ارتحل بعد ذلك إلى غابو تيرنوبي ثم لما كان هنالك ما كان من الفتن دلاتينو تون كو لاتينو فتناجي وني غول ولا شيخ عمر حبيتنو إشارة oɗo jumla ceerno jalal no sharhina ɗum o wi cheikh oumar ibne saïd e nder jihadi makko oɗo mo kalɗen ɗo yaade e jinnaɓe alhaji ali o udditi hen nokkuji kewɗi o udditi nokkuji ɗi o naatni e majji l'islam yoga e majji o udditi ɗum tan ko waajoto jomum en tan jaɓa naata e l'islam yoga hen noon bistillahi ko jogitari ma ɓen kaɓe tan o ɗin nokkuji noon ko ɓuri hewde e majji ɗi o udditi ko Gambi Guinée Conakry Mali ɗe leyɗele tati Gambi Guinée Conakry Mali ha noon jihadi o yettoyi kaaƴe degembere o wi degembere woni ko e nokkuji masina ko toon Allah waɗi birnagol makko kanko cheikh oumar o wi no tarikh o haaldata mi caggal ɗum ɓi musidɗo makko biyeteɗo ahmad on continue hare nde jihadi o woni hankadi seeraɗi jihadi na ñiiɓi toon julɓe hefere ɓe na kaɓa toon to malli to ha firti ɗum colonisation tubakoɓe nde ɓe gari hankadi ɓe kippi leyɗele afrique ɗe ɓe wi ko ɗum firtuno hankadi jihadi o woni noon hankadi o wi yoga eɓe cheikh oumar yaaduno hankadi kono ngu sari nde tubakoɓe gari kono sarima hankadi hareji ɗin ɗon dartima fastawɗanal ba'du yoga hen hoɗi masina ɓe hen koɗoye ñooro heddiɓe ɓe kooti to gummino wa adal baquna adrajahum won hoɓɓe ñooro yanoɓe jihadi ɓe won hoɓɓe masina wonɓe ganduɗa
kooti to gummino nayi ɓen yettitiɓe Fuuta garti ha Fuuta nayi ɓen ɓe ganduɗa gartari Fuuta kaaɗi nokkuji goɗɗi o wi ko ɓuri heewde e maɓɓe noon na tawe guineji ɗiɗi ɗi Guinée Conakry Guinée Bissau e Gambie caggal kay en kaali Nioro en kaali Masina joni noon o wi nde laati ko laatino e fitinaji nde ɗum gasi rajaa li Fuuta ɓe garti Fuuta Aboubacry woni ba mum Alhaji Ali e bappajo makko Elimane Amar walamma wasala li Cilon ndem ɓe jottima Cilon lam yamkus Aboubacrin illa qalilan wona ɓe garti ha Cilon Aboubacry ɓoytani ɗon summa taraka hunalika ammahu o acci ɗon bappajo makko woni Oumar wa jawaza o yawhi ila waalo Badib o wi waalo Badib noon ko rewo ɓaɗɗe funnague Sénégal koye Saloum o hoɗi o wuro ngo wiyete ko Weeli Ngara to waalo Badib to o hoɗi e wuro wiyetego Weeli Ngara ko ɗon o adi wonde ndo ummi Cilon eyyi Badib Allah waɗi kadi o resi ɗon kadi o woni ɗon dumunna kanko Aboubacry o faami wona ɗon Cheikh Oumar jofaninomo sabi on no jofanimo haaldimo sifa debbo o ma en garo hen ni debbo o ko on haaldimo sifa o fof ɗum waɗi so yehine ko kanko sifanto yimɓeɓe debbo baɗoni kanko hoore makko haalata on debbo Allah no hoddire mon ɓiɗɗo on noon jogito yaade dentanga o woni ɗon dumunna o faami wona ɗon summa artahala refti o hirndi ba'da zalik o yalti ɗon o fayi gaaɓu noon o wi ko Guinée Bissau gaaɓu ko diwan e Guinée Bissau kono enen ga so wiyama gaaɓu tan hankadi ko Guinée Bissau fof kono no jogui wuro région biyeteɗo gaaɓu wa talaqqahu wahidun min ummali Moussa Moolo o ari gaaɓu jaɓɓimo gooto e gollooɓe Moussa Moolo gooto e maɓɓe on jaɓɓimo on noon wiyete ko Ousmane Diawo Moussa Moolo o wi ñande hen kañum laamino on ɗon nokku nden ko laamuji canton kañum wonno chef de canton Moussa Moolo kana Moussa Moolo yawman min al ayami malikan li Fuladu arino e ñalɗi kanko wonno lamɗo Fuladu kanko Moussa Moolo wa huwa alladhi akhrajaha min haymanati Mandeng kanko Moussa Moolo kanko yaltini Fuladu e jimani Mandeng en nden ko ɓen jimnoɓe kanko ɓocciti ɓe ndin jimani ba'da an zaqu anwa'an min al azabi caggal nde Fuladu caggal ɓe meeɗi leƴƴi lebte e tampere taw ko e Mandeng en kanko noon ittiɓe hen o wi kono noon no waɗi sababude sababu o ko Cheikh Oumar Tall radiyallahu ta'ala anhu on no andi Mandeng en no tampiniri fulɓe Fuladu no jimiri e maɓɓe woni Cheikh Oumar o yamiri Fuuta Jaloonaɓe o wi onon kon fulɓe Fuladunaɓe ko fulɓe te Mandeng en nan toon tampini ɓe eɓe mballeɓe o yamiri Fuuta Jaloonaɓe ɓe yo jaa mballo e Fuladunaɓe ɓe haa ɓe jiwa e jimadi Mandeng en Fuuta Jaloonaɓe Cheikh Oumar yamiriɓe yoɓe jaa ɓe mballa Fuladunaɓe ɓe iwde e jimadi Mandeng en e tampere nde ɓe cippiri e jimadi ɓen ɓe jaɓi kamɓe Fuuta Jaloonaɓe ɓe
fajashat juyushu Fouta Diallo e yamirore Cheikh Oumar kamɓe ɓe kebli konuji maɓɓe ɓe ngari fuula ɗum ɓe jalti Guinée Conakry Fouta Diallo eɓe ngara wallude ɓeega ha ɓe ngari e capital jaggitoɓe ɓe capital o noon yoko ɗo woni Gaaɓu ɗo wonno place Mandeng en ko ɗon wonno capital maɓɓe ɗo wonno ñiɓirde maɓɓe ha Fouta Diallo naɓe kisa ngari ɗon ɓe kaɓe ɓen haɓe pooli ɗumen fa aada almaliku li Fuladu ni woni kisa Moussa Molo arti woni hankadi kalifa ndi arti e juuɗe makko joni noon bammum Alhaji Ali woni Aboubacry o ari Gaaɓu jaɓɓimo biyeteɗo Ousmane Diawo on ko goto e golloɓe Moussa Molo wa kana sakinan fi Nunkudu nde o naati Guinée Bissau noon o hoɗi ko wuro wiyetego Nunkudu wona mbiɗen ɗo o ari Wali Badib o hoɗi ko wuro wiyetego Belingara o resi ɗon Guinée Bissau noon o hoɗi ko e wuro wiyetego Nunkudu man sonna no wuro ngo wiyete ɗon no jippino wa shar'a yastabdi'u bi jalbi sil'i min Fouta Diallo fi Guinée Conakry o jippima Nunkudu o naatani noon wadde commerce omo somoyo marchandise uji Fouta Diallo noon woni Guinée Conakry omo somoyo o adda ɗum Gaaɓu ga o somoyo Guinée Conakry o adda ɗum Gaaɓu woni Guinée Bissau sima Gaaɓu tan Guinée Bissau yajulu baynahuma woni ko hakkude Guinée Conakry e Guinée Bissau o woni so somoyima Guinée Conakry o addi o faye Bissau o nani kanko Nunkudu o jooɗi o faye Bissau wa huwa Bissau noon qasrun kabirun wa maskanun littujjari qurbal bahril malih so somoyima o addi o fayeto capital to Bissau o wi Bissau ko nokku mawɗo kadi ko wuro commercial woni kala ko somino Guinée Conakry ono wanno ɗum ko Bissau o wi Bissau ne jiimi e maayo haango ko mbiten Gueej ko on saha o firlita ɗum toon ko somoyino Guinée Conakry ko gila e comci ha e ko nandi hen o firlita ɗum Bissau kadi o somoɗo Bissau ɗo o ƴeeye Guinée Conakry omo andi ko somoto Guinée Conakry ko ganduɗa na harjina ga Guinée Bissau ga so marsini omo andi ko somoto Guinée Bissau ga kono harjina Guinée Conakry woni ko noon o waɗi ko Nunkudu noon ɗon o jooɗi kono omo yaha e commerce hakkude Guinéji ɗiɗi ɗi wa kana rahimahullahu sayyidan sakhiyan shuja'an ghayuran ala ashiratihi wa rahimihi wal mu'minin ceerno wi oɗo Aboubacry yurmede Allah yo won e makko kana sayyidan ko kohowo noon neɗɗo mawɗo kadi sakhiyan ko kaare sire ko dokko kadi ko ñaameteeɗo shuja'an kadi ko jambaro ni andi kam jaaɗo jihadi on kam haaltaki haala jambaragal mum ghayuran ala ashiratihi wa rahimihi ko neɗɗo kadi kirannoɗo mo jogii kiram gorol makko e dowal makko ko te en kaali to jeeya en kaali gila halwara ha kay heeɗi ha ciloñ o wi ɗiɗo sifaji no ndende makko wondemo kohowo wondemo karesire wondemo jambaro wondemo kiranowo gorol makko e dowal makko ɗi ko sifaji makko omo hirana kadi wal mu'minina julɓe fof mo hirana julɓe ko ɗum waɗi ay ko ɗum wonno sababu ceerno wi tan dammu ilayhi tawaiful ghurabai min Fouta Toro wa ghayriha na jippotonomo nde won Guinée Bissau nde na jippotonomo dente tumarankoɓe gila ummiɓe Fouta Toro ha e nokkuji goɗɗi ɗum tindini omo hirananno julɓe omo hirananno famille makko ha tindini kadi ko kaare sire
ceerno wi ko ɗawa'i fulu ko raba'i dente tumarankoɓe min Fuuta toro ummotoɓe Fuuta wa gayri ha e ko wona Fuuta eɓe jippotonomo wa kana mustajaba da'wati kadi ko neɗɗo jabanaɗo duwaw ɗi sifaji fof no nden nde makko kanko Aboubacry bamum Alhaji Ali yaqsiduhu nnasu li hawaijihim ɗum waɗi yimɓe ne gaddanannomo no kollitannomo haajuji mumen tawno soduyima tan jaboto ma ma huwa alayhi min attijarati kanko fof e wonde julanki o dartata ko hakkude Guinée Bissau e Guinée Conakry omo gollanno kadi inde Allah yimɓe ne garanno e makko no kollitamo haajuji o wi ɗum noon khawfan min al i'timadi ala zalik te omo wawno wurde hen inde Allah de omo wawno wurde hen kono noon nde wonno o yiɗa fawade ɗum kanko yiɗa wurde gurdam dabotoɗo no toɓɓe ga no jippe ga ala ɗum waɗi o suuɓi wonde julanki wono omo yaaha hakkude Guinée Bissau e Guinée Conakry omo somoyo omo yeeya o yiɗa fawade e ɗum ɗo o yiɗa wadde ɗum meccal o wiyte noon ko jabanaɗo duwaw yimɓe ne kollitamo haajuji walam yazal kazalika o serani oɗo sifa nunkudu o kampi kono omo somoyo omo yaha Guinée Conakry omo arta Guinée Bissau ummo Guinée Bissau e Guinée Conakry kadi yimɓe ɓe ne kollamo haajuji tena yiya kadi kala mo duwani jaabo walam yazal kazalika ceerno wi o serani o sifa hatta atahu Ousmane Diawo oya Ousmane Diawo mo mbinoɗen ko gollowo Moussa moɗo ha on arti e makko tawimo nunkudu fi nunkudu on tawimo ɗon o weeɓani tawde ɗon noon tawno ko jiilotoɗo hakkude guineji ɗiɗɗi e ngol lawol noon addi Ousmane Diawo ala ɗalabin min Moussa Molo ko Moussa Molo nelimo Moussa Molo nani ndeke won gonɗo ɗon ko baɗowo inde Allah ko jabanaɗo duwaw Moussa Molo woni lamɗo o neli Ousmane Diawo ko nelal Moussa Molo o addi ñagade duwaw ala ɗalabin min Moussa Molo fi tilkal muddati wa talaqahu Aboubacry kemne jaɓɓimo no jaɓɓorino Aboubacry ni hande kanko ari ɗo nunkuɗɗoten Aboubacry on jaɓɓimo wa ahsana ileyhi tawɗo ko kaare sire moƴƴi e makko hottimo kanko ne wa ɗalaba minhu o ɗaɓɓiri Aboubacry an yaduwa lahu nde duwantomo nde duwanto Moussa Molo sabi ko on nelimo li annahum kanu fi dhalika al-am mutaahhibina lil harbi ma ahli Foroya e nden hitande eɓe keblani haɓoyde e yimɓe Foroya wona noon haare hakkude julɓe de hakkude julɓe hefreɓe de no haare Cheikh Oumar ni ko haare tan wawi fiya man galaba saba no ganduɗa haareji ndenni tan nda no wiyeteno ruggoji ruggoji eyo eyyi e defte men Shuara ul Jahli mi wiyata man galaba saba kala mo wawi fiya daha man galaba kala mo wawi fiya saba kadi daha nawa ko ɗin haareji i joni noon omo huuli paaɗo e haare kam o wadde ceerno e duwanoɓe beele ɓe daña polgu wa talaba minhu an yaduwa lahu li annahum kanu fi dhalika al-am mutaahhibina lil harbi ma ahli Foroya kamɓe Moussa Molo en eɓe kaɓoya e Foroya naaɓe ha joni Foroya kam ni koye Guinée Bissau o ɓooyi denguinde caggal ɗum o jaɓi Allah lonjirimo andinimo ko Cheikh Oumar jopaninomo ko ɗo jogori wonde o jaɓi omo duwo kadi omo yanana soduyima ko jaboto
o haali noon sharɗiiji makko kadi kanko ne jeeyno e sifa makko somo duwanno neɗɗo wona no dabato e mbaɗata ni addu hoore kuɗol ma gadda nanngam ala kanko moɗo duwo so tawi jaabima gadda duwa o noon so jaabaki hay ɗumen fawanima andi noon ɗum woni goonga kadi noon tan foti waade yo haajuma o mbaɗen duwa o so haaju o feewi gadda nanngam o e nanngam o so haaju o feewani hay hunde mi fawani a fawaka hay hunde فأنعم الشيخ لهم على أنهم إذا غلبوا يأتونه بجارية متصفة بكذا وكذا لم يبق لهم من الوصف شيئا مع قدر معين من المال زيادة عليها ونا وجبي ومدوو ويمي جبي كنكو شرط وشرط بي wonde so ɓe pooli ala annahum ida galabu so ɓe pooli yatunahu eɓe gaddanamo bi jariyatin e suka debbo mi rewanma tan no windude deftere heeni caggal noon mi haalanma ay ɓuranno kam ko taw deftere nde babam Bachiru wanjitinde taw ede ɗo kono ceerno Siraji mo ceerno Bachir o ala ɗo ko jaaɗo Portugal somo ɗo wonno joni mi heɓanno deftere nde e junngo makko deftere nde taweɗo mi wonno deftere nde nde artunode ceerno Aliyu Baro radiyallahu taala anhu ko on wonno e janggande ceerno deftere nde caggal nde nde muula ceerno Ousmane no jooɗi ceerno Bachiru no jooɗi ceerno no jooɗi ceerno Aliyu Baro komi janggata to feewani hen fof ceerno wi ala ittu wona noon wattu nanngam o hay sen gayni janngude joni on potan nde ɗo deftere ay ko nde woni muul gadano andi kam ɗi jiida muul ɗimmo o nani o woni muul gadano o woni muul mo jangueten o woni muul mo jangueten joni o woni muul gadano o woni muul gadano oɗo noon o yaaruno ko sattade oɗo nde ɗo deftere ko nde deftere ceerno Ousmane Thiam jiimanno ceerno Aliou Baro sono janggana ceerno no jogui deftere mum ceerno Bachir mo Alhaji Allah no jogui deftere ceerno Ousmane ko deftere mum wonɗo ay ɗi ngol bindol ko bindol ceerno Ousmane Thiam so jiiɗi pilmon so jiiɗi poton aduna o fof ne andi bindi ceerno Ousmane bindol junngo makko wonɗo so gayni kadi ɗo ko bindi junngo makko o waɗi hen nde deftere ko jeeyi ceerno Ousmane Thiam bindi junngo makko wonɗo deftere makko wonɗo ha paren tan ma on jiimi hen bindi junngo makko wonɗo bindi junngol makko wonɗo kala mo kolluɗon hewɓe ne gandi kuɗol ceerno Ousmane Thiam nde deftere o jiimanno eɓe kuccite ceerno omo jooɗi ñaamo ceerno ceerno Bachir no jooɗi nano ceerno Aliou Baro no huccite ceerno no jangga wona faami ayi gila tan ɗo hoore deftere ɗo nani gila ɗo hoore deftere ɗo ayi nde ɗo bonande ɗo hoore deftere ɗo tan nani ayi no baari ɗum koni ceerno baarirno deftere mum ceerno Bachiru ko ni baarirno deftere mum ɗo tan ɗo min huna law anna aliman wa ba'da fa inni lamma manna Allahu alayya biddukhuli fi tariqati tijaniyati al-ahmadiyyati wona ko ɗo fonno rewnude hen ha kono ay ko gaaro woyi hen andi tan woni bonande ha tariqati tijaniyati al-ahmadiyyati ga fonno rewde hen kono ay ko gaare wi hen ay falaso al-muhammadiyya yaari noon ha yettiɗo ay ɗo yetti radiyallahu andi kam fonno ko mbaɗani garaga e radiyallahu kono ay radi artiwi ga radiyallahu onen radiyallahu ta'ala an deftere nde no ko ɓuri hen hewde fof ko ni wayi ko ɗum wonno sababu taw jiida kadi e kelmeje bencodiraɓe
ɗum wonno sababu ceerno wi no hujjodiroya e mulɗo deftere nde joom muulirgal o sabi ko no wela o muuliri to Marok caggal ɗum tan o nangue Allah ay ɗo nokkuji kewɗi ɓe mbaari ɗum ayi gasi en gari hen fawɗo fiɗirma eyi o fodani ɓe o sharɗani ɓe ala annahum ida galabu so ɓe pooli yatunahu ɓe gaddanamo bi jariyatin korɗo ceerno wi subhanallah min de mi wiyani noon mbimi ko shabatin nani ay jariyatin bi shabatin ayi sagata debbo heddoto noon no wawno wonde ni hay jariyati nde wonno jariyatu no fira suka debbo jariyatu taw ko bawɗo arab no fira suka debbo taw wona korɗo kono waɗɗo bi jariyati ɗum waɗi kala hen ɗo ɓe gari ɗo fewani ceerno e mbaɗ ɗum kurwa wona yi bi shabatin sagata debbo ko ɗum woni sharɗi o Moussa Molo mo ɗo duwano on oɗon kaɓoye son pooli gadda noon kam sagata debbo muttasifatin ciforiɗo bi kada wa kada o haali sifaji ɗi fof wona Cheikh Oumar sifaninomomo o haali sifaji ɗi fof te o meeɗa yiide on anda ɗum ko e sifa Cheikh Oumar tan kam woni ɗum o sifoto lam yubqi lahum min alwasfi shay'an hay hunde ala ko heddani ɓe sifa o sifi debbo o pop taw sa yi tan anda ko o ɗum woni ko joɓetemi mi wiyani noon yo gaddu guila e joni ala ko so duwaw o jaabima on pooli ma qadarin muayyanin min almali o toɗɗi kadi hunde e jawdi caggal ɗum kadi pawon hen naggam gadda noon kam sagata debbo o yantude hunde e jawdi faqabilu lahu ɓe jaaɓi ɓe mbi men jaaɓi minen kay ko duwano men tan min poola faqabilu lahu zalika ɓe jaɓɓanimo ɗum wona ɓe jaaɓi wa basharahum bil galabi o weltiniriɓe poolgo o wi gasi kono fooloɓe andi kam sinno ko haɓe julɓe hefreɓe kanko o yahan taade ko kisa koye jihaade ummi wa basharahum o weltiniriɓe bil galabi e poolgu bi isnillahi taala o wi so Allah haaji ko onon poolata wa mimma sahha anhu annahu qala lahum ne jeeya e ko selli e ko haalaniɓe o wiɓe innahu yartaji an takhruja lahu zurriyatun min tilkal jariyati o waɗi ko min tilka shabati ay hay ɗon ko waɗa kurwa min tilkal jariyati min tilka shabati no selli ko haalde maɓɓe o wi mboɗo jorti ay o debbo mo cifanimi on mo mbimi on gaddanam ɓiɗɗo moƴƴo geñgol moƴƴol yaltat hakkude me makko ɗum noon sikki ala tawi ko Cheikh Oumar jofaninomo ɗum no jeeya ko selli ko haalde e maɓɓe o wi ceerno wi ko ceerno haalata ceerno wi wa laysa zalika bi baid ceerno wi ɗum hawnaki min muridin li Cheikh Oumar almudo Cheikh Oumar wona en mbino ko almudo Cheikh Oumar on hokkimo lawol tijaniye o yaadi e mum almudo Cheikh Oumar radiyallahu anhu o wi ɗum wona ko hawni mo ganduɗa ne enta taw gentuɗomo o ko kalhalde e kalhali waliyaɓe anduɓe Allah o wi ɗum hawnaki jomum so haali ko wayni joni noon fa zahabu ɓe jeehi Moussa Mawlo en jeehi Allah waɗi kadi duwaw o jaabi wa hasamu ɓe pooli eɓe kaɓannoɓe min gayri qiilin wala qaalin ko alda e sikki sakka law taw ɓe pooli
nde pooli nde noon wa asiru wa ganimu ɓe ndehi kadi ɓe dañi janngal ɗum wonno yidde maɓɓe ndaha keɓa jawdi ha heewa wa kanatil harbu fi belowel nokku mbiteɗo belowel e gure foroya ko ɗon haɓano e nder Guinée Bissau wona ɓe pooli hare gasi duwaw jaabima joni noon ƴeew so tawi ɓe kumna ari walla ala Aboubacry kam namdanoki jobdi ko maɓe poola walamma nasalu anil harbi ayi Baba Bachir no mbimi ni kanko kala waɗano kurwaji mo wawi jitto ɗum binde jungo kadi ceerno siraji mo ceerno Bachir fawade e deftere Baba Bachir winditori jungo mum omo firinde kayre fof o waɗi ɗum audioji 16 ɗum fo tan ko ha ɓuren wawde hebde ko selli e Baba Bachir e ko ceerno sataniɓe ko e ngol bindol binde jungo Baba Bachir ceerno siraji mo ceerno Bachir na firi omo waɗi ɗum audioji 16 audio no pirdeten ɗo ni omo firde noon deftere nde kono kanko wona e nde ɗo jimannode wona e nde koye bindol Baba Bachir e cartagol ceerno e fodde ko ceerno satiɓe walamma nasalu anil harbi qadimina ila masakinihim dafa'u lahu hadhihi alwasifata hare nde gasi Moussa Maodo en garti ko ɗorɗe mumen ɓe tottimo o kaldanoɗo suka debbo o dafa'u lahu hadhihi alwasifa wa kanat min akmali sabi o laatima noon kanko suka debbo o ko ɓurɗo timmude e ndagu ngu dahaɓe ɓe halqan wa huluqan wa nasaban wa hasaban i ono wiye ko korɗo ceerno wi kamɓe pop kanko ɓuri tago faɗɗi ɓe cifanoma yummo Alhaji Ari debbo danejo tal debbo joɗɗo jombadi ceerno wi kanko ɓuri ɓe timmude halqan to tago wa huluqan e to jikku wa nasaban e asko wa hasaban e damme sa nani hasabu woni asko ɓurgo moƴƴude e askoji ɗum wiyete hasabu jogii ko nasabu e hasabu so wiyama nasabu tan ko asko fof naati hen bonɓe moƴƴuɓe fof kono so wiyama hasabu ko moƴƴuɓe ɓe tan te ko o Aboubacry sifino ɓe tottimo kono wama kadu yafaluna ɗeɓani de ɓe ɗeɓani tottude mo suka debbo o holko waɗi noon limattasafat bihi min aljamali Allah e on no sifori e jondam te Aboubacry ko tumaranke ummi ko Fuuta ko janano arani oɗo komo maɓɓe ko ɓi inne ande te kadi ko suudu laamu ande Guinée Bissau no waɗi laamuji canton te ha joni ɗum no continue ramirta ɗo Yero Dieynaba wona wonno ko chef de canton andi enen kam ɗum wiye Sénégal kono Guinée Bissau hande ɗum ɓuuri sellude ɓuuri sembude ɓuuri tidde toon te kala laamiɗo kadi wondat e maɓɓe wona laamino tan ko Oumar Sissoko Mbaalo forcé a qirrotoɓe kamɓe chef de canton en ɓe te kala ko mbaɗata a waddat e maɓɓe kada laamɓe ɓe jooɗoto ɓe noddete kamɓe chef de canton en ɓe ɗum noon ko famille yummum Alhaji Ali ko ɓen gonno laamɓe o wiyete ko hawa mbaalo yetteteɓe mbaalo ɓe ko ɓen gon toon laamɓe Guinée Bissau gila nden ha joni no continue gila ha ɗo jooɗiɗen ɗo no continue kala jaaɗo toon kam yii ɗum yahoɓe koye no Dakar paƴamen ko nandi hen kala kono waɗa ko maɓɓe gara kamɓe laamɓe ɓe biteɗo président de la république o kala ko ummini so ɓe jaɓani gasata ɓen noon goni famille Hawa Mbaalo kadi ko kamɓe tan laamoto to woni chef de canton en kamɓe yettete e mbaalo ɓe jogui toon mana en diwan mana o ko kamɓe propana en han kadi no wayno leydi tumanna en
tumanna nan toon propana nan toon maana nan toon dibanuuji kamɓe laamato ɗum i joni noon oɗo ko ɓi lamɓe Aboubacry ko arani ko tumaranke hokke oɗo debbo o handani hen no ganduɗa han tumaranke heewi hokkede tan ko huya janano so ari heewi tan hokkede ko debbo tan huya won e guure ko rewɓe tan andaɓe ɓe surtout koye rewɓe ferguitiɓe ko nandi hen arani en ko ɓen kewi hokkede kurjuru o tan ɗum waɗi ɓe tottima de kono ɓe ɗeɓani ɓe mbi o handani hen wona kanko handi hen lawla ma ra'aw annahu la mahisa lahum an fi'li dhalika li annahum arawhu ghayraha sinno fo wona no ɓe jii ala no ɓe mbaɗi koko aadonirano koko sharɗonirano te kadi ɓe cuusa mbaɗowo inde Allah ɗum kadi no jeeya hen ɓe he o sen tottani mo o wayde kidde hen ɗo haɗa ko jabanaɗo duwaw ɗum ɓe jii ala ko ɓe mbawi hen ɓe puuntimo ko adi ko ɓe puuntunomo ɓe kollimo debbo goɗɗo ɓe gadde mbimo ay mo cifiɗa o omoni ɓe kollimo goɗɗo li annahum arawhu ɓe kollino Aboubacry gayraha taw wona Hawa Mbaalo wa aba o sali an la yaqbala siwaha o yi nawte mimo mbimi oɗon gandi wona o mo gaddan ɗon kam o wona o mo mbimi on ko ɗo woni ɗo ɓerdam ɗo e haqqilam yittam nde yiyama mboɗo andi somi yima hammoɗo andi ko o te noon o meeɗa yiide on ko e sifa Cheikh Oumar e gandal to hadara Allah tan oy kono noon ceerno wi kono noon nde tawno wa kana al amru qadran maqdura tawno noon alhaali o koko hoddira ko hoddiro Allah firtatako ɗum waɗi ɓe tottimo Hawa Mbaalo walamma sarat fi yadihi aslamat noon deftere nde windiri ayi aslamat ceerno wi yo baare nde o jangi wi aslamat tan mbi ceerno jiddi ha dow ceerno wi subhanallah mbatte ɗon istaslamat ceerno wi min de mi wiyani aslamat firi aslamat ko o jaaɓi Allah no mata ko kefer wonno naati e l'islam ceerno wi ala ko istaslamat ay nani windi kanko ne o salino no ɓe calorino tottude Aboubacry ni kanko ne o sali o wi min gorko mo mi anda to ummi mi anda to jeeya mbiyo wonde mi hokke on gorko o sali kono ayi tagda ɗum istaslamat o jebbini o jaaɓi ceerno wi wona aslamat ayi lam yaqul alhaji ali o min de alhaji ali wiyani kam noon te min ko alhaji ali haaldimi tarikh o min de alhaji ali wiyani kam nene mum jaaɓi Allah mbele bam ko kefere wonno saga jaaɓa Allah min de alhaji ali wiyani kam nene mum ko korɗo min de wona noon o wi kam te wona ɗum mbindum subhanallah ceerno Ousmane no hewno haaltude ceerno yamiri yo e mbaɗɗon istighfar woodi ko ɓe ñangi ɗon e astahfirullah e salatul fatih e jawharatul kamali ɓe tuubani Allah ɓe jaafni o wi ko istaslama kanko ne o jabbiɗi istaslamat kono ayi ko aslama ayi no e mbaari wona ayi ga noon nani ko noon tan windi ndeɗo ndeɗo deftere winditen ko ndeɗo aslamat ko istaslamat ayi wa tazawwajaha o resimo alal kitabi wa sunna fawade e deftere Allah fawade e sunna ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam may ngaro yeeso noon pour ha ganda wona kanko ari resdemo de ko mennoɗo resede o jogui bom ɓiyi ko gorko kanko Hawa Mbaalo may ngaroy hen wa ahsana ilayha ghayat al ihsan o wi Aboubacry noon moƴƴanimo kattude moƴƴangol ko debbo foti waɗanede e haqqe foti tottede yurmede gondigu moƴƴu o wayanimo noon wa ahsana ilayha o moƴƴanimo ghayat al ihsan wa sammaha Maryam ay ɗo kadi wonko diɓi ɗo woni jumla mo arani ɗo kono on e defte banjitaɓe ɗe ko nde o resimo ɓe mbimo minen noon miɗen jogui aada debbo desaɗo pop an gorko o walla nene ma ƴeewon e famille mon guinniron ɗum ay ɗum ha joni koreji men ɓe fulɓe ngabuɓe
haa ɗo eɓe mbaɗa ɗum kamɓe kadi ceerno mawɗo no annduno ɗum e maɓɓe kadi ittani ɓe heen bamum Aboubacry nde ɓe kalni ɗum o wiye ko bida ni kono mataw bida o ala baasi ko bida moƴƴo ɓe mbi minen noon aada amen sa addi debbo a tottanmo inde gooto e koreji mon sabi hankkadi o jeeyama e famille he hankkadi koye famille he o jeeya omo jogii bani ko debbo kanko Aboubacry wiyete ko Mariame oy wadde mi wimo Mariame kono noon ɗum ɗon joni ɗum arani ɗo nde ɓe porsimo wonde ko ma o haala ma o totta inde kala jombajo ɗum ɗo ko ñande damitordude ɗum noon mbiyami hay ha joni ɓeeɗo fulɓe men ngaw ɓeeɗo wona eɗen pilma no nanguite tene keɓe keɗo heɗe ɓe gandi gila e gurdam ceerno mawɗo eɓe mbaɗa ɗum kadi ko ha joni ñande dambitorde joomum so resama ñande dambiti totte inde wonde nde ina soowire inde sowore kanko wiyete ko Hawa Mbaalo kanko ni wadde mi jaɓi mbimo Mariame banam debbo wiyeteɗo Mariame ceerno haalata ceerno wi wa hiya yummum Alhaji Ali oɗo Mariame o Hawa Mbaalo ha ganda inde Hawa nde ceerno ne indiri nde Hawa Mbaalo o ceerno ne indirimo ɓiyiko ɓi gorgo Rougui Alhaji Ali Rougui Alhaji Ali dañino ɓiɗɗo ceerno indirimo wimum Alhaji Ali wi ɗum Hawa sa ruttima to listi ɓiɓɓe ceerno Hawa nan toon ɗum ko o indiri ceerno ne indirimo ɗum ko wona kanko tan niɓɓe sugo Alhaji Ali ceerno no famɗi hen mo innirani asma'u ceerno mo jiiɗa nden asma'u ceerno Ciloñ innira ko ɓi Alhaji Ali ha min kaddir ceerno yummum Siraji nen galle en innira ko yummum ceerno Ousmane Khadijatu innira kaddir Seydou inde ma en garo e heen Allah e wonde moƴƴo ma en garo e tarik ceerno heede fof inchallahu taala e ɓesgu ceerno ay ɗum waɗi ceerno nde o yi Alhaji Ali ne windi ɓesgu mum e datuji ɗiɓe jibina kanko nde ceerno ko noon o waɗi ceerno men oɗo yiɓɓe makko ɓe kala heen gooto omo windi mo jibina e ñalawma o e lewru ndo e hitande nde fof moɗo jogii ɗin kayitaji ceerno men oɗo kala gooto nde jibina mo jogii kayiɗo machallah machallah ceerno wi wa hiye o debbo mo cifotoɗen ɗo ilal an ha joni woni ñande ceerno windata deftere nde omo wuuri ceerno wi ɗo bindami deftere nde jummum Alhaji Ali no wuuri sabi windi deftere nde ko Madina Alhaji 1932 33 ko nde deftere nde winda 1932 33 e ɗin duuɓi Alhaji Ali hewre ladial ko 35 Madina siñta ko 36 wona mbi ko hanki Madina heeɓi duuɓi 90 le 27 février de 27 février ñalawma hanki o Madina dañi duuɓi 90 ko siñca ceerno wi ay o mo cifotoɗen wadde andi ceerno no andi o omo wuuri ceerno wi omo wuuri kamɓe gonɗuɗo Madina Alhaji ha ganda boom kanko sakkiri Alhaji Ali Alhaji Ali adimo hawrude e ladial Alhaji Ali adi hawrude e ladial nene mum onen fof on jeehi Madina Seydi Alhaji Ali wona kamɓe lelodi ɗon Alhaji Ali adi ubbede ɗon caggal ɗum immakko hawre e ladial ɗon ubba kamɓe gonde rawda goto ceerno no andi Hawa Mbaalo ko ceerno andimo ɗum waɗi ceerno Ousmane nde o dañi ɓiyiko indira Rougui Alhaji ɓiɗɗo o noon woni jooɗɗo danejo tan ɓe mbi ceerno mawɗo wi enen nde deke sen gandino o ko Hawa Mbaalo guinnirami ɗum sabi o ko tokora mum tan arti danugol ngol e mbaadi ndi e ngari o kono on noon kañum maayi law on maayi law on ɗo Rougui Alhaji on maayi law caggal ɗum noon o indi Rougui Alhaji goɗɗo kono ceerno wi sen gandino o kay ndeke ko mamum tan Hawa Mbaalo wiyeten waɗi ceerno no andi oɗo Hawa Mbaalo ceerno no andimo ɓe gondi Madina Seydi Alhaji Ali sabi kanko sakkiti Alhaji Ali yaltude aduna
ceerno wi ɗo bindanmi deftere ɗo kalanmi kaɗo haala ɗo omo tawa andi kay wadde o kam ne andi tarih o ko yo so wonko ɓe caggi hen ni eɓe joguinor to ɓe caggi to yi taade omo wuuri ceerno wi wa hiya ilal ana ala qaydil hayati omo e tongol gurdam ceerno wi ɗum ne mo afa tan omo e jamma jam ɗo kalami ɗo bindanmi ɗo omo wuuri omo e jamma jam anda so tawi haala ka ma en gaynoy ɗum eyyi natti woɗɗude a faami summa lamma sarat tahta yadi hada seyid nden o wattindi kanko hawa mbaalo e jungo oɗo kohowo aboubacry allamathu ko nden aboubacry andini mo anna ummaha wa uhtayha wa ibnaha fi sabi taw omo woya tan omo woya nde tawno wajiɓe Moussa mawɗo e janoyno e guure mabɓe hankadi noon andi cargu waɗata goto fof ko teppiri ittam to boni goto fof ƴetta kono dandiri hoore mum hankadi famille o fof sari ɗon noon aboubacry tawno ko mbaɗo listitaruji ko ƴeewowo Allah no humpita mo o wimo deeƴ o wimo nene ma mawni en rewɓe ɓe e ɓiye gorko o kamɓe fof ɓe guuri o weltinirimo ɗum omo e juuɗe eɓe e juuɗe wajiɓe ɓe tan anna ummaha wa uhtayha wa ibnaha fi sabi kama subiyat hiya ɓen e ndagu he ɓen e juuɗe Moussa Moole en no gonirɗa e juuɗe mabɓe ni ɓen nan ɗon kanko noon o faami on woni koye funtudemo kono fala yaskunu qalbuha wala yatma innu illa bi ru'yatihi konngol ngol ɗo deññani ɓerde makko o ronki heɓindade so wona yiideɓe wadde yo holluɓe ɗum waɗi faqama o dari kanko aboubacry ala saqil jiddi fi tahlisihim dari darde noon korlal koyngal yidde ɓocciddeɓe e jawdi makko e jaahu makko tawno kadi ko kormaɗo omo horma omo hula ha o ɓocciti e mabɓe Kumba e Binta ɓeɗo kamɓe jiidumi e baba ɓe woni bandiraɓe rewɓe ɓe ko seekoda e makko jaaƴe oɓonno ɓiyi ko ɓiyi ko gorko o ibnu ha ani ɓiyamde Aboubacry resatamo omo jogui ɓiɗɗo caggal ɗum yimmiraɗo ɓe donki yiitude ɗum nde jango ngo waɗi han kadi goto fof dogat o yoɓi yimɓe kanko Aboubacry yo jiilo yimmiraɗo to yiita e guure he pop wa ajara o yoɓi attujara julankoɓe li yeɗlo buuha ban yo ban famara o haaɓe jiitade ndediraɗo o haa kisa ɓe nani habaru yimmiraɗo hawrela jal to mawlujino to famara o ha hatta matat wa sami'u khabaraha ba'da zalik allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ha janngo hadi jokken inchallah machallah ndeɗo ko deftere ceerno Ousmane ɗo jon so jiiɗi no mbimi ɗo on mbawi fodde allahu taala ɗo mi anda ko seyki ɗum de ɗo kam ni ala himmani sabu ala bindi ko nde deftere artuno e zamanu ceerno nde deftere ceerno memirinde junngo mum cheikhuna alhaji Mouhammad ibn Saïd ngol ɗo ko bindol ceerno Ousmane kadi hoore eyi mbimi ko nde ɗo deftere ko deftere ceerno Ousmane Thiam kadi ko bindol jungo makko wonɗo o windi ɗo ko milkun lil haji Ousmane Thiam ibni seydil haji Ali Thiam Madina Gounass o wi ko jeeyi alhaji Ousmane Thiam i seydil haji Ali Thiam Madina Gounass ko nde noon o jogotono so ceerno no ɗaali yen e deftere de ɗaalitono ɗum ko ceerno Aliou Baro jooɗo yeeso ceerno kanko o jooɗo ñaamo ceerno Bassirou jooɗo ngano ceerno
nde deftere ceerno memirinde jungo mum cheikhul alhaji mouhammad ibn saïd ede keewi toon koye wona nde tan sabi deftere taaju mo ceerno ousmane o deftere nde ko min jogii ɗum ceerno mawɗo windi heen bindol jungo mum o wi nde ɗo deftere taaju jeeyi ɗum ko ɓiyam ɗigguɗo mo jinmi jiɗɗomi alhaji ousmane thiam o wi allah nafirmo deftere taaju waɗi ko jusuuji 5 ceerno mawɗo sodaninde ceerno ousmane thiam hokkimo kadi deftere nde andi kam nden deftere kam ceerno memi ɗum haala binde jungo makko woni hen eɗe keewi toon noon waɗi ko defte barkinorteɗe wonɗo ko defte barkinorteɗe wonɗo joni noon ko nde wonno muul gadana o ko hijratu suada i wonɗo hijratu suada i kadi wonɗo defte ɗiɗe fof hijratu suada o woni muul gadana o woni muul ɗimmo o nde arti nde noon kadi ko noon foti wonde sa windi bindol ana wiyi muuloye poɗɗa ko jannganede cattoɗa ɗum addano miɗo e jangge o heeɗo tawi kono windirno ni tawi kono haalirno ni ɗum waɗi kala hen ko fewani ɓe mbaɗi ɗum kurwaji ɓe mbaari baba bachir noon ko windiyanke kadi mo softani ɗum mo joganiɗi ɗum ta woni waɗi bindol jungo makko fodde ko ceerno satino ko fof ɗum waɗi mbimami ceerno siraji mo ceerno bachir na waɗi ɗum ojoji fodde ojoji 16 fawade noon e bindol ceerno bachir mo alhaji ali ɗum woni ko kalnomi nani